wonko jarani ɓe mbaɗi ɗiɗo radio ji beele jarana fotani jarande men eɗen mbaɗen ɗiɗo radio ji so neɗɗo waɗi radio ganduɗa feccani en gueɗal mbaɗen ɗo e sappo e jeeɗiɗi radio Pulaar mbaɗen ɗo e télévision ngaji tati walla nayyi eɗen jogani ɗum feere eɗen jogani ɗum kopporeje saabu Haalpulaar en fof mbasani Haalpulaar en hande hay goto ɓurani ɓe aldude e nder leydi ndi Haalpulaar hay batte ala ko wiya an a heɓata ɗum saabu ala ɗo winda kono noon ko kañum woni mo daraki ha heɓa ko foti hebde ko so tawi ñande ƴakkuru luɓam ñiiƴe ala enen tolni e nder leydi ndi mbimi so tawi neɗɗo fadata tan ko ha wiye ɗum ɗo ko gueɗal ma nda ko ɗone to rumata o heɓata ngal gueɗal ngal wonɗo gueɗal heɓetake feccetake tetete wonɗo ganduɗa ko ƴiƴam heɓata ɗum wonɗo ganduɗa ko fiyande heɓata ɗum wonɗo ganduɗa ko tampere heɓata ɗum wonɗo ganduɗa ko feere e gandal e punti heɓata ɗum kono noon e heɓoro foof enen e nder leydi ndi ko jiɗɗen hebde fof eɗen poti wawde hebde ɗum saabu goo en pamɗani e leydi ndi en jasani e leydi ndi so wiyama anduɓe hay goto ardaki en wona ganduɗa to Toubacary to wona to banggue ganduɗa Qur'anil Karim duɗe gonɗe ɗeɗo kanje foof no ɗe potiri duɗe ɗe foof ko enen kuɓɓiɗe ha gasi hayso woɓɓe gari lanki men enen kam kuɓɓi duɗe ɗe so banggue ngaalu enen ɓurno ɗannade won ɗanniɓe joni kono hay goto ɓurani Haalpulaar en ɗannade wanno en ɗannade ko yiloyade ko dañƴen te enen fof en dañjani kono enen fof en mbasdani te ko daña ko eɗen jetta hen Allah kono noon wona goɗɗo haaɗi men gueɗal ko enen kadi koye men kaɗirɗen koye men noon ko en ndentani en